Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade e yafnade ay aset jango eden bamta jangdele men de gurte men gasi an jiddo nadde mbarata ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya wasabo ngara kala inde maɗa e yettode maɗa kala namin ɗo jiɗɗa jeeyede ɗo koɗe nayi noon ko dental diine sharia jangete toon e jewte seremɓe e kolli mon ñalawma ñalɗi so jangani ɗimmal ngal ko dental kabaruji nangitaɗi kala ko nangita e kabaruji ko toon lomboyte ngal ne nan ɗon an jiɗi he kabaruji o ɗon natta kongal ngal ko wonande ɓe jiyata bindi pular jiɗɗo janguɗo ɗum o bisimilla maɗa mo yiyata bindi o ara walle ha watta yiɗi bindol ngol onne kadi warna ko duɗal no wiye duɗal limto pular ngalɗa ko ɓe ganduɗa jiyata qur'ana arab limto e hijjo e taro ngaranata ɗon ɗeɗo nayi goni ga an garawo noon andi jiɗa jeeyede hen sari kala jiɗa jeeyede hen ngara gaddora temedde ma 4 bindoɗa naata janga kalewru maydu noon ko temena joɓata waɗe keese reena golle men jahoje ɗe so portable boni soode hen kala kaɓogal bongal itte hen soode hen taw mbiyata gadde an jiɗɗo min kaldi gardowo Allah naatirowo Allah ene jangira ha wawa nafta hoore muɗum wona politique noon Allah haalira nanowo nanira Allah jaɓowo jaɓira Allah garowo arda Allah naatowo naatira Allah jawdi ma mbaɗa he ndewa Allah ni foti wadde numéro nan ɗon on jii numéro nan ɗon ko 00221 77 906 14 81 mbaɗa li ngara bindoɗa hade janggo arde kawra e ɓamtugol jangɗele ɗe ko janggo ɓamtede inchallahu taala koye gurto gonnoɗen gurto men gasi kadi gali ko lawƴuna ha laaɓi ha yimɓe gande jiɗɗo wonde hen wiɗa wonde hen jiɗɗo min kaldata an jiɗɗo ngara naata janga yo Allah hokku en nande e famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal alhamdulillahi bil alamina janggo aadi men inchallah